bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe andu diine maɗa e weltare ɓiɓɓe fulɓe e dendagal pelle men whatsapp. eɗen garta e khutba meɗen hannde. khutba men hannde koko fati e jibinede nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. tagal yettude allah e julde e nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, kanko e dendagal sahabaɓe makko e yimɓe galle makko e rewɓe e makko e pewal heyamuddin yo weloy allah won e ceerno men Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, wona e ahli bayti rasul sallllahu alayhi wa sallam, wona e dendagal sernaɓe meɗen. so ɗum ɓenni mboɗo wasiyo on, mboɗo wasiyo hooram e kulol allah towɗo o mo ganduɗa haali e deftere makko teddude. o wi ari e moɗon nelaɗo o yimmiɗo e moɗon, tedduɗo e moɗon, jurumdero woni derɗuɗo, jurmotoɗo, jafotoɗo. jomiraɗo subahanahu wa taala wi ko e ɓuural allah e yurmede muɗum ko ɗum ɗon yoɓe beltoro ɓuuri handude e koɓe beltorto kala ko eɓe beltoro. ndeke noon julɓe so tawi beltorima e jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko hunde hande wonde. jomiraɗo subahanahu wa taala o nuli sayidina muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, ko hono muhammad o waɗi ɗum ko kañum ɓuuri moƴƴude e kañum ɓuuri teddude e dendagal tagore makko. ɗum feeñi e ɓure makko ko ene tindina e mawnugol maqam makko, fodde makko e teddungal makko e dendagal tagore heddinde kala. ha ɗum feeñi e nder ñalawma jibinede makko, ñande jibinede mo kanko sallllahu alayhi wa sallam, feeñi hen kayisaji kewɗi ɗi ene tindina e mawnugol alhaali makko e barke makko. yurmede allah e kisal muɗum yo won e makko kanko muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. kanko woni bamum alqasim, kanko woni muhammadu ɓi abdoullahi ɓi abdulmutalib, ha to asmugo haɗoy. jangtima yogo e anduɓe ko fati e jibinedemo, waɗi hen luure seeɗa saga nde o jibinedemo nde. kono ko ɓuuri hewde anduɓe kañumen fof kawri ko hitande ñiibi, hitande woni abraha arno helde suudu kab. wi gorko ene wiye abdoul bar o jibinama kanko nelaɗo sallah sallam ko caggal nde amal fili o ɓenni, e caggal nde abrahata ari e lewru woturu, woni lewru nde abrahata en gari toon kalka fodde lewru woturu ko nden nelaɗo sallah sallam jibina. wiyama kadi ko balɗe capannayyi, wiyama ko balɗe 5 en tout cas ko hitande wotere kamɓe fof ɓe goɗɗodirani. habri gorko biyeteɗo Bayhaqi o nani biyeteɗo ibnu abbas wilo allah yo won e makko, o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jibine koye hitande ñiibi. so tawi ko ñalawma jibinedemo ko ñande altine, ɗum luural ala hen. habri oɗo gorko biyeteɗo muslim ƴettude e biyeteɗo qitadata al ansari weli allah yo won e makko, o wi nelaɗo sallah sallam namdanoma e ko horata altine ko holko saabi ɗum. o wi ɗum ko ñalawma mo jibinami e muɗum, ɗum tagui mboɗo hoora ñande altine. so tawi noon ko nokku mo jibinaɗo ko selli ko reena, woni koto makkatal musarrafa, woni makka tedduɗo ɗo, ko ɗon wonɗo o jibina. ko ɗum kadi woni ko hewɓe anduɓe foof ko woni ko kawri. e nokku mo ganduɗa nokku lolluɗo wiyeteɗo suqillayl, ko e oɗo nokku woni ɗo o jibina. woni ƴetti waɗi ɗon jama oɗo biyeteɗo ummu harun rasul, yimum harun ar-rashid, on watti ɗon juma. woni habri ɗum ɗo ko biyeteɗo hafidul iraqi, ko wona kanko ɓeɗo kabri kaɗo haala. ko noon kay biyeteɗo azraqi, o wi ko ɗum o ndun ɗon suudu luural ala e muɗum wonde jibine nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗo makkanaɓe ɗo. nokku ene anda hande, ene anda ɗo nelaɗo sallah sallam ɗo o jibinaɗo, ene anda ɗon wonɗo bammakko o sanki abdoullahi, taw kanko on saaha amo yara e lebbi 2. muyninimo kadi biyeteɗo halimatu saadiya, oɗo muynini nelaɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, dañi kayisaji kewɗi e muynindemo kanko nelaɗo sallah sallam. wi yogay anduɓe
e ɓen ɗon wallifiɓe defte ko fati e qissa ko jibinagol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. ɓe kabri hono yummen aminatu nde rondimo kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, o rondimo ko jamma aljuma ñalawma garwanijo e lewru meɗen wiyetendu rajab, o alaji malik si wiyata laylal arubati halla durru fi rajabin. woni yummen aminatu nden ƴettin nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, o woni amo yiya ndiwri ndiweje kewɗe ene ngara ene taromo yidde mawninde e ko woni e nder reedu makko ko. o wonino kadi so tawi o ari e woyndu amo yiɗi ƴogde ndiyam gonnam e nder woyndu ɗam ƴengta ha dow ha yetto e bannal woyndu he, saabu yidde mawnindemo e yidde teddinde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. o wi kanko o wonino amo nana subhinali malaikaji e sara makko, kanko yummen aminatu bintu wahbin, wonani kaalowo, wonani sawtowol ene wiya oɗo ko annore, oɗo ko annore ko howo nulaɓe. ni woni caggal mum o yi kadi e koydol lekki gooti, lekki ki ene waɗi koode ene makki ha heewi. e nder hakkude koode he hoodere ɓurde labtude ene hen, ɓurde jalbude ene e dow dendagal koode keddiɗe ɗe. ɗon ɗo o woni e darde hoodere nde ɗo no wayi jalbude ni, no wayi lerde ni, e tan ha hoodere nde solɓiti yani e makko. ni woni o nani kadi kaalowo walla telfinowo ene haala, woni gundotoɗo, woni gundade ko kaalo neɗɗo no mbatten ɗo joni, aɗa haalda e neɗɗo a yiyata ɗum, haalde neɗɗo comme no téléphone ni walla ko nandi hen, nana sawtu wolngol taw an a yidirta e jomum. wonani gundotoɗo ene gundo ene wiya oɗo ko kañum woni annabi ko ho annabaɓe. ni woni caggal makko o yi maleyka yeeso makko ene jogui kayit bulajo, on wimo ande a rondima e ko howo annabaɓe, a rondima e annabi julɓe foof. o wi ni woni o fini e ɗoyngol makko, omo woni kulɗo, o yewtani ɗum joom galle makko ko hoyɗi ko. joom galle makko o wimo immo jehen to oɗo biyeteɗo khalifatu bnu uttab, on ɗon firtonma koyɗol ngol. ni woni o wi ɓe jeehi, o ari haw yetti on ɗon, o harani ɗum dartol ngol ko o yi, koyɗol ngol o yingol. on wimo so tawi ko lekki ko jiiɗaki ɗum ko ibrahima khalilullahi jiiɗa, tawi ko koode ɗe jeeta koode taridemo ɗe, ɓen noon ko annabaɓe e ɓiɓɓe makko kanko annabi ibrahim. so tawi ko hoodere ɓurde labtude e dendagal koode keddiɗe ɗe, ɗe ganduɗa hoodere lumiére mayre ene ɓurti lumiére uji keddiɗi ɗi foof, oɗo ko annabi jogorɗo feeje e oɗo zaman, mo ganduɗa so ari koko helata sanamunuji ɗi foof ko dewowo allah rahman. so tawi noon ko yandemo e sara maɗa nde walla ko yandemo e maɗa nde, firti ko an jogori jibindemo, ma alhaali makko ɓamto no feewi, ma habaruji makko cakto funnangueji e hirnangueji. ni woni ba makko abdoullahi o rafa, caggal muɗum maayi to wiyete madina, mbiyanno ɗum yasrib. on saaha aminatu ene yara e lebbi tati, ene yara e lebbi jeegom, jafoɗon, aminatu ene yaranno e lebbi jeegom, omo woni reedu, omo woni koriɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. nden abdoullahi o sankima, malikaji ɗi goni e namdade jomiraɗo, namdal wona namdal noon pour yidde yeddude walla ko nandi hen, walla ardade, ala ɓe mbi jomiraɗo. abdoullahi o sankima, joni noon annabi ma o jogori ko wurde alyatim, jomiraɗo subahanahu wa taala wi malikaji am, min ko min ɓuuri handude e neydi makko e yummakko e bammakko foof, ko min taguimo, komin ardigintamo, komin nehatamo, komin woni polnowomo e dow añɓe makko, ko ɗum woni ko koddirmi e kala hunde min mboɗo hattani. nden yummen aminatu ƴetti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, feeñi laabgol e yenanedemo, woni tartima e makko dendagal annoraji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, tartima e makko kanko yummen amina.
wonino amuya kala lewru fof o yewoda annabi garɗo e makko e annabaɓe ene weltiniramo e jibinede nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. lewru adindu ɗo ko bamen adama adi arde e makko ele weltiniramo e jibinede nelaɗo sallah ai sallam. lewru ɗimmiru ndu ko 6 ari ene weltiniramo wonto alhaji mari si wiyata wa jaa adamu tabsiran wa situ laha idrissa nuhun wa hudun wal khalilu simi. lewru nayaɓiru ndu ko sayiduna nuh, lewru jeeɓiru ko sayiduna hud, jeegoɓiru ko sayiduna ibrahim, jeeɗaɓiru ko sayiduna ismail, jeetaɓiru ko sayiduna musa alayhi salam, jeenaɓiru ko sayiduna isa alayhi salam ari weltinirmo e jibinede nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam e nduɗo lewru darindu. ɗum noon ma en garto e khutba men ɗimmo joni inchallah. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah jalla rabbi la yushbihu shay'an wa la yushbihu shay' wa la yahullu fi shay'in wa la yanhalu minhu shay' laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم القدير القائل في محكم كتابه المعجزة الكريم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. ويقول تعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. لقد أرسل الله تعالى سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وجعله أفضل خلقه وأكرمهم عليه وقد ظهر له من الفضائل ما يدل على علو مقامه وشرفه على سائر خلق الله، حتى إنه ظهر في مولده صلى الله عليه وسلم من الآيات ما يدل على عظيم بركته عليه الصلاة والسلام. هو أبو القاسم سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن حاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لوي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معدي ابن أدنان. ويتصل نسبه إلى نبي الله إسماعيل عليه السلام ابن نبي الله إبراهيم عليه السلام. ذكر العلماء أنه قد اختلف في عام ولادته صلى الله عليه وسلم، والأكثر أنه كان عام الفيل. قال ابن عبد البر ولد يوم قدوم الفيل ولد بعد قدوم الفيل بشهر، وقيل ب40 يوما، وقيل ب50 يوما. رواه البيهقي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال ولد النبي صلى الله عليه وسلم عام الفيل. أما يوم مولده فهو يوم الاثنين بلا خلاف، فقد روى مسلم عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الاثنين فقال ذلك يوم ولدت فيه وأنزل علي فيه. وأما مكان مولده فالصحيح المحفوظ أنه كان بمكة المشرفة، والأكثر أنه كان في المحل المشهور بسوق الليل، وقد جعلته أم هارون الرشيد مسجدا. ذكر ذلك الحافظ العراقي وغيره. وقال الأزرقي إنه ذلك البيت لا اختلاف فيه عند أهل مكة، ويعرف المكان اليوم بمحلة المولود
توفي والده صلى الله عليه وسلم عبد الله وهو ابن شهرين، ثم أرضعته حليمة السعدية. فكان من قصة رضائه من حليمة عجائب وغرائب ببركته صلى الله عليه وسلم. وقد قال بعض العلماء ممن ألف من قصة المولد الشريف: حملت آمنة بنت وهب برسول الله صلى الله عليه وسلم عشية الجمعة أول ليلة من رجب، وإن آمنة لما حملت برسول الله صلى الله عليه وسلم كانت ترى الطيور آكفة عليها إجلالا للذي في بطنها، وكانت إذا جاءت تستقي من بئر يسأل الماء إليها إلى رأس البئر إجلالا وإئذاما لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: وكنت أسمع تسبيح الملائكة حولي، وسمعت قائلا يقول: هذا نور السيد الرسول، قد رأيت في المنام شجرة وعليها نجوم ظاهرة بينهن نجمة فاخرة أضاءت نورها على الكل، وبينما أنا ناظرة إلى نورها واشتعالها إذ سقطت في هجري، وسمعت هاتفا يقول: هذا النبي الرسول. ثم أمامي ملك ومعه ورقة خضراء، فقال: إنك قد حملت بسيد المرسلين ونبي المؤمنين. قالت: فانتبهت من نومي مرعوبة، وحدثت بذلك زوجي، فقال: قومي إلى خليفة بن عتاب يفسر لك هذا المنام. قالت: فأتيت إليه وقصصت عليه هذا المنام، فقال: الشجرة إبراهيم الخليل، والنجوم الظاهرة هم الأنبياء من أولاده، والنجمة الفاخرة التي على ضوءها على الكل، فهو نبي يظهر في هذا الزمان يكسر الأصنام ويعبد الرحمن. وأما سقوطها في حجرك فسوف تلدينه، وسيعلو مكانه وينتشر في المشرق والمغرب برهانه. ومرض عبد الله ومات بالمدينة، ولآمنة ستة أشهر وهي حامل برسول الله صلى الله عليه وسلم. ولما مات ضجت الملائكة إلى بارئها سؤالا لا اعتراضا، لأن الملائكة لا يعترضون على الله. وقالت: إلهنا يبقى نبيك وحبيبك يتيما؟ قال تعالى: يا ملائكتي أنا أولى بحفظه من أمه وأبيه، وأنا خالقه ورازقه ومربيه ومظفره على أعضائه، ولي تدبير ذلك، وأنا على كل شيء قدير. ولما حملت آمنة برسول الله صلى الله عليه وسلم ظهر صفاء يقينها، وانطوت الأحشاء على جنبها، وسطع نور محمد صلى الله عليه وسلم على جنبيها، وكانت ترى في كل شهر من أشهر حملها نبيا من الأنبياء يبشرها بولادة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فرأت في الشهر الأولى سيدنا آدم عليه السلام، وفي الشهر الثاني سيدنا سيس عليه السلام، وفي الثالث سيدنا إدريس، وفي الرابع سيدنا نوح، وفي الخامس سيدنا هود، وفي السادس سيدنا إبراهيم، وفي السابع سيدنا إسماعيل، وفي الثامن سيدنا موسى، وفي التاسع سيدنا عيسى الذي بشرها بولادة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر. ولما دخل شهر ربيع الأول في 12 ليلة خلت منه، وهي ليلة الاثنين من الليالي البيض التي ليس فيهن ظلام، وكان عبد المطلب قد خرج يطوف بالبيت هو وأولاده، ولم يبق عند آمنة ذكر ولا أنثى، وقد أغلق عبد المطلب عليها الباب خوفا عليها من طارق يطرقها.
قالت آمنة وبقيت في المنزل وحيدة إذ سمعت حركة بين السماء والأرض ورأيت ملكا عظيما بيده 3 أعلام فنشر الأول على مشرق الأرض والثاني على مغربها والثالث على البيت الحرام. قالت آمنة لما كانت الليلة 12 من شهر ربيع الأول أحسست بالذي في بطني يريد النزول فلهجني البكاء لوحدتي في المنزل وقد ظهر منه 4 نساء طوال كأنهن الأقمار متزرات بأزر بيض يفوه الطيب من أعطافهن فقلت لهن من أنتن اللاتي من الله علي بكن في وحدتي وفرج بكن كربتي. قالت الأولى أنا مريم بنت إمران والتي على يسارك سارة زوجة إبراهيم والتي تناديك من خلفك هاجر أم إسماعيل والتي أمامك آسية بنت مذاهب. قالت آمنة وفي تلك الساعة رأيت الشهب تتطاير يمينا وشمالا وأوحى الله إلى رضوان يا رضوان زين الجنان وصف على غرفها الحور والولدان واهتز العرش طربا ومال الكرسي عجبا وخرت الملائكة سجدا وما وماجت الثقلين وقيل يا مالك أغلق أبواب النيران وصفد الشياطين لهبوط الملائكة المقربين. قالت آمنة ولم يأخذني ما يأخذ النساء من الطلق إلا أني أعرق أرقا شديدا كالمسك الأظفر لم أهد قبل ذلك من نفسي فشكوت العطش فإذا بملك ناولني شربة من الفضة البيضاء فيها شراب أحلى من العسل وأبرد من الثلج وأزكى رائحة من المسك الأزفر فتناولتها فشربتها فأضاء علي منها نور عظيم فحرت لذلك وجعلت أنظر يمينا والشمال وقد استد بي الطلق. وبينما أنا كذلك فإذا أنا بطائر عظيم أبيض mi hano ɗo tan message oɗe ɓe juddi seeɗa heddi kon watta e pulaar. eɗen garta e khutba meɗen ɗimmo nden lewru meɗen wiyetendu mawludu rabiul awwal ene yara e 12 jamma ɓenni e muɗum e jammaji daneji ɗi ganduɗa jammaji ɗi mbaɗani niɓɓere ala e mumen ɗo woni biyeteɗo Abdoul Moutalib yaltidi e galle muɗum foof ene jaaha ene bangoyo woppi yumen Aminata kañum tan goto e galle heddodaki ɗon wona debbo wona gorko wuddi bafal ngal wuddi ɗum nder to o huuli haade wodde kongowo ara hungo on waɗum déranger to wonto o sokiri ɗum nder o sokiri ɗum bowal kanko o yeehi ni woni yummen Aminata wi o heddi kanko tan goto e nder galle he ha o nani dille ene gimmorimo hakkude leydi e asaman o yi malayika mawɗo ene jogui darapoji 3 on ƴetti darapo hen goto o waɗi ɗum ñiɓi ɗum to funnangue leydi won darapo ɗimmijo o omo ñiɓoyi ɗum hirnangue leydi darapo tataɓijo o ñippi ɗum e baytullahil haram e suudu Kaaba ɗo ni woni yummen Aminata wi o wi nden jamma 12 o ari e lewru nduɗo mawludu o tini e nder makko ko woni e makko ko yiɗi jippade o wi heɓimo bojji o wone woyde saabu yewede mo kanko tan e nder galle kamɓe fof ɓe jeehi ɓe goppimo noon mo soka e nder suudu ni woni o feeñanimo rewɓe nayo rewɓe jolduɓe mbayi kono juma en comme no soroji ni aɓe cinkori ko ranwi woni uranteri urdi ene ara e mabɓe ene yalta e dagandeji mabɓe o wiɓe holi onon kam ɓe ganduɗon Allah nemni on nemnani kam e moɗon ittani kam yewedam e saabu e moɗon ittaniri kam ɓittandam e yewedam e moɗon
gadiɗo o wi min de komi maryamu bintu imran yumum annabi isa. goɗɗo o wi gonɗon banggue ma nano onon o ko saratu joom suudu ibrahim. goɗɗo noddomo caggal o on ɗon ko hajara yumum ismail. gonɗo yeeso ma onon o ko asiyatu bintu mazahib joom suudu firaun. o wi yummen aminatu wi e on saaha o wi duule ɗe gona e sarade eɗe jaaha banggue ñaamo e banggue nano ɗen gimmo nano ene paya ñamɗo ɗen gimmo ñamano paya nano. jomiraɗo subahanahu wa taala o wahyi to ridwan woni joguiɗo coktirɗe aljanna o wi on yo suud aljannaji ɗe yo cuuɗe ha jooɗa. woni saluji ɗi fof yo ɓeydo suuɗede yo pewne ha feewa. sukaɓe woni wonɓe toon ɓe kañum en koye mumen fof yo pewna ha pewna yo pewna ha feewa ganduɗa wonɓe ko nder aljanna ɓe. ɗum ɗo fof o pour yidde jaɓɓade nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. ni woni o wi dilli arsi o dilli saabu bel welta ko noonne kay kursi o wuurima kañum e hoore muɗum saabu yooɗede. ni woni malaikaji pukkima wonande sujjande oɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. ni woni malik woni joguiɗo coktirde jeygo wiyama yo uddu damude jeyli ɗi fof ha laaɓa yo tongu seedeneji ɗi fof saabu jippugol malaikaji e mawningol jibinede nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. e noon so tawi wiyam mawludu ne harmi walla mawludu moƴƴani wonde ko hulɓinade. yummen aminata o wi jagganimi heɓanimi ko ene heɓanno ɗum e rewɓe e tampere e ɓittede so tawi ene jibina woni caɗele ngatiwere ɗum heɓanimo. so wona tan kanko o warñi warñede mawde nde ganduɗa o adorone ko warñude ɗum ko adi warñede mawde warñede nde kadi ene urano no lati miski no urdata ni. ni woni o wi o wulliti amo ɗomɗi malika goto addanimo jardugel e kalis danawel ene waɗi hen jaram ɓurɗam welde e jumri ɓuri kadi ɓubde e galas ɓuri kadi urde hendu e latimo mbiyeten miski. o wi o yari ɗam ɗon jaram woni jalbanimo woni annore mawde ɓeydi jalbandemo woni e yomnorade ɗum o woni e darde banggue makko ñaamo e banggue makko nano. o ɓeydi kadi hebde wellitare o ɓeydi kadi o yi kadi o dañi liberté mawɗo e hoore makko. o wi amo woniro noon tan ha o yi dewri mawdi daneri naati e makko yamirimo woni naati woni wirtini bibje muɗum e saraji makko e saraji reedu makko wi jippo an annabi allah sallllahu alayhi wa sallam. o wi o wallimo jomiraɗo subahanahu wa taala nawnanimo jibingol ngol woni o jibini e newoya muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. yumen aminata o wi mi jibinima mi dañani caɗele rewɓe dañatno so tawi ene jibina caɗele ngatiwere e ko nandi hen. nden o yalti kanko nden yalti e makko kanko nden o jibinimo o yalti e makko annore mawde nde ganduɗa yeynima funnague e hirnague foof. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jibina ko ene woni pinaɗo ene ari ene woni cundinaɗo. on saaha kala ko cukalel ene waɗanteno ari kanko komo ardanamo laaɓi ceer. nden o jibinama yaaci e makko malaikaji tati jaaci e makko hen goto ene jogui lehel kanŋe goɗɗo ene jogui barade kanŋe goɗɗo ene jogui sarbet mo itti ɗum to aljanna. ɓe lotirimo ko wiyete rahiq ɗum ɗo ɓe guitti ɗum koto aljanna. ni woni yummen aminatu bintu wahbin o wi nden o jibini nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yi amo ɓamti hoore makko faade to dow asman amo ƴetti feɗeno makko amo joofi ɗum dow. ni woni ƴettimo jibril diwde e makko kañum e malaikaji
ɓe couvri e makko woni couvri e makko oɗo biyeteɗo mikael comcol danawol itti ɗum to nder aljanna ɓe dokkimo ɓe weyi o tottimo ridwan woni ridwan woni joguiɗo coktirɗo aljanna o onne nanguimo o hippimo e muɗum waɗi tan no ndiwri waɗata ɓinguel mum walla no gertogal waɗata cofon muɗum ni yo woni kanko omo daramo o way kono kanko way kono ko biyowo ɓeydanam ni ridwan en wiyamo yoni an guiɗo Allah ala ko heddanima ala ko heddanaki annabi gandal wona muñal so wona a rokkama ɗum ala fo annabi dokkanoɗo muñal walla gandal so wona a rokkama ko ɓuuri ɗum ɗon kala nangtiɗo e ɓoggol maɗa walla e konngol maɗa on nangtima e ɓoggol tiyingol ma hasbe ñande yawmal qiyamati wondude o fedde maɗa ko ɗon tan o wi noddi noddowo ene wiye jillotoɗe e makko funnangueji e hirnangueji jeehe garno yemo e nokkuji ɗe annabaɓe foof jibina jehon garnonmo toon dokkonmo laaɓderagal baba adama e gandal siitu e jurum nderu annabi nuh e ko nonne kay e cuɗari baba ibrahim e weluya annabi ishaq e labtugol ɗemgal ismail e gandal lukman alayhissalam e muñal ayyuba e nema dawud alayhissalam e sembe moussa e duuɗogol isa e gandal souleyman e doctoragal daniya e jurum Ilyas e ndenka Yahya e jabanede Zakaria jeehe munneyemo e jikkuji annabaɓe kamɓe fof tuɗonmo e guite aduna o fof kanko woni guiɗo joom windere nde kanko woni guiɗo Allah subhanahu wa ta'ala malama won mo ganduɗa naati e nder kisal makko e nder ndenka makko kanko kalanaɗo e nder tefore makko malama kadi kala ɓuuciɗomo malama kala endu muynindemo malama kala galle kodnuɗomo ɗo meeɗo hodde on galle kadi malama ni woni ndiwri ndi ndiweji ɗe mbi ɗaccu minen min jaaha minen kominen nehatamo malaikaji mbi ala ko minen ɓuuri handude e makko poñ kon mbi ala ko minen muynintamo jomiraɗo subhanahu wa taala wi ala min ɓuuri handude e guiɗo am e annabam mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam min mi sarlini mi hoddiri muynintamo so wona korguelam biyetegel halima ɗum ɗo wonno e jubbande ko gadduɗen e jibinede nelaɗo men mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo foof ko yidde tindinde e mawnugol maqama annabi meɗen mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ñaguima Allah nde nafata en nde naftortoɗen nde Allah naftarta nde naftortoɗen e makko kanko nelaɗo men mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam yo Allah rendidin en e nelaɗo meɗen mouhammad cuɓaɗo sallllahu alayhi wa sallam to aljannaji e liyina ɓurɗitode ya rabbal alamin hada wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah musidɗo mon Hamza Gassama kala ko woni e haali he on ñagamo yafuya no fewi assalamu aleykum wa rahmatullah